ñande nasandi 19 bawti ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi caggal jibinede annabi isa mo jame kise ngone mo ina hawre alkamis 16 dew hoddayru hitan ujunere temen nayyi capannayyi jeegom fergo ñalde malande men kettuɗen lawguri fulfulde TV nde ɓe ngari ha e tufne nde ɓe poti taccirde nde goto e maɓɓe fof werte ngoro mum jooɗi hen goto ko e nder hojom tacci maayo ngo goɗɗo o waɗi ko hojomaji ɗiɗi nde o fuɗɗi taccude nden o tacci tan o wi sehilam an kam ko waɗi mbaɗa ni yawde on wi ko gonden ladde ko fof ko duwotonoɗa o wi mi duunimo hooram ɓural e ɓamtare kisal e ɓeydare ko ɗum tan o wi eyi ko ɗum waɗi noon saabu min kala ko duunimo hooram e moƴƴere mi duwante hono ɗum jooɗti balɗe caggal ɗum ɓe dutti kadi ɓe mbaɗi toon fodde jonti ɗiɗi kadi ɓe garti nde ɓe jotti maayo musidɗo bannoɗo hojomaji ɗiɗi o waɗi leƴƴande wotere tacci goɗɗo o waɗi hono ko wanno ko o wi sehilam ko waɗi mbaɗa ni yawde o wi e ngol en jeehi ha en garti mi duwanaki hooram ko an tan duwantomi kala jiɗɗo heɓde moƴƴere yo yiɗan hono makko moƴƴere ko e sawtuwol teŋella jayimo juuɗe jeeri delo won mo wending mali booli e welede jallo mo luggire pooli boɗeji lawguri fulfulde TV wiyen so hakkille asi woyndu miijo turo ƴooga so neɗɗagal jabbi ngesa ndimago aawa so konngol ƴeesima yo miijo sor yo jam ñallu saro e adunaru ndu kala